أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعم وقال تحدثا بنعمة ربه نعم لدى ذكر صاحب قول بعض أئمتي نعم فرجلا يهاتان على كل عارفي نعم من النصعة الأولى لآخر نفختي تيجي كم بكرنو ميدان بوي وقال كم بشامة جانب ماكي نعم تحدثا الحال لا تارد بوني يوتو دي بنعمة كوئي نيم ربه مع الله أكبه نعم كم بشامة جانب ماكي كون إهوري ماكو كو بوني إماكو دكو نعم كو نيم مع الله أكبه نعم كون بوني إماكو دي في ممورو تيجي وعما بنعمة ربك فحدث نعم honde be makido la da zikiri ka sanga jantagol naam sahabi ngondi be mabbe naam bawla kongol feddunongol baadi a immati naam daga e karmo ko be feddinobe naam tay masalan muhammad al ghali e be jodi naam kambe guru putali babe naam be yewta fi sherem be feddunobe be yewti fi karamaaji serem be feddunobe haabe maaki fi o jiyaado Allah naam maaketeedo Abdul Qadirul Jailani naam wonde ma debe nani e maakuuji Abdul Qadirul Jailani teppere makko de naam eno e daande kalantima waliyo Allah naam sa shamati jani hino takko mabbe do shamati jani hino soppindorno ni e soke o mungo tumbe bangi ki sambe toli naam e maaki ko gonga kay Abdul Qadirul Jailani naam jiyaado Allah mabbe timmudo naam o wi'a don kadi o maaki ko ko non woni o yewti dum naam wonde teppere makko de hino e daande kala waliyi naam kono non ko o faandi e waliyaabe don be ko waliyaabe zamanu makko naam Allah wiru noni burni bani Israila naam tagore den fo kono ko yimbe zamanu mabbe naam ko faanda tigi ngeli ke na selli tanko Abdul Qadir al Jailani nabi kay ko teppere makko wotere ne hino e daande kala waliyu e waliya be zamanu makko dum ko gongano kambe shamati jani be maaki min non fariji laaya tundaaji ande koyde ande didi haataani deedo tigi na godde gode ala kulli aarifin hino e daande kalantima waliyu Allah minan nas'atil ula gila ka fuddaade tagungu ni aakhir nafkhati haagu to fangal wutte kalantima naam hilande ma milladun adama naam ila nafkh fi suri masalan teppi an de didi no naam ila de kalanti ma waliyu Allah ske yanda so faani naam kambe shamati jani be maaki dum do naam fi hondu woni ko be maakiri dum do naam ko sabu mantude neema ko Allah waɗi be ma ar tahaddusu bi ni'matillahi naam shukrun wa tarkuha naam kufur yewtude neema ko Allah neemini e dow maako o neeminirma cellal walla o neeminirma doole walla o neeminirma gandal walla o neeminirma ngalu walla o neeminirma laamu kalantima pihun ku yinnoda walla ko gedalbe feewube walla nafoobe kala ko Allah neeminirma si a weltoyi a yetti neema o dum haray a wadi ko haali ko si a waasi wadde dum ara e yiddi tigge naam yo kambe shamati janon maaki dum don sabu mantude neema ko Allah hokkibe tilde maaki tundaaje mabbe de didi kino e daande kelantuma waliyu Allah hilande ma tagore de fudda ha gudu fangal wutte tege baybe maaki dum kambe shamati jani wa qala be maaki kadi kisan be jokkinti na yankinaare ana min non al amiyu ko mi jeyaabe am masalan ko mi jeyaabe e yimbe be anda hay fosh mara hay fosh ka bani Allah mahadan ko laabi poy ngelike naam be maaki kambe shamati jani wonde ma de ko be aami tege wa qala sayyiduna abul faid radiyallahu anhu bi aali naam al aami naam ngelike alaka be maako be aam naam abu da fosh tege wa qad akhbara sayyid muhammad al ghali radiyallahu ta'ala anhu anna shaykh radiyallahu ta'ala anhu wa anna bihi qala yawman fi majlisi naam odo muhammad al ghali o maaki wonde ma shamati jani be meedi maako de naam be batu mabbe be tolude mabbe man kana yuhibbuni lillahi wa rasulihi naam falyuhibbuni kala latido ene yidimi fi Allah ene laado no wakkilo o yidammi mo jade tege wa man kana yuhibbuni li gharadin fa billahi alladhi la ilaha illa huwa naam ana ami sharf lam yakul li shay tege
kala yidirdo lan Allah e nelaado yo wakkilo o yidammi moja o tinno e muru kono kala yidirdo lan sabu faanunde goddungo ko imma inde walla ko wona ara yo andu min komi aami yo labudo poshide posh ala ko mi andi hare ko hara yo daano ger naam kono andi dum do kambe shamati jaa e makir dum do tawadu an ko sabu yankinkinaade tan abbala ki shampu tiire gida e fitundaaje mabbe de al mudu man da sadu ko gongu do tawi yati jikku yeteedo muhammad al ghali ho tege wa qala shamati jaani maaki baybe maaki yoda karama naam min non al aamin ko mi jeyaade aamu e naam danda hore ma anda e fi mahadan ko laabi poy naam be maakiri dum do tawadu an ko sabu yankinaade naam sam fa qabbala buuci rijlahi tundaaje mabbe de didi naam woni koyde mabbe de didi ne danke mo anduda ko almudo naam sadugo gongudo naam tawi yati jikku teje kanko almudo o warahaba bihi warahaba bil amiyi o wi sadi sadi o do neddo mo tawata ko amiyu woni o do wayi tawata mo andanda horema faqat buri feddutike sihabuhu hay wondi be makko be akabira mawnube aqtabil anan antu buji winderande lutu bati e martaba tege iskim sadi sadi marhaban wa ahlan o do neddo mo tawata ko amiyu anda hay hunde wawa hay hunde no hay wondi be makko be tan be buri yimbe be andanda hore ma ko utu buube e laawi goddi go martaba ben don ngena buri ben don naasi yama o do aami tege warahabihi mana warahibi warahabi dum woni wi marhaban marhaban kanko almudo bil aami e o do manda ko aami naam woni mo anda hay fuy faqat kono buri shihabu wondi be makko be akabira mawnu bi aqtabi qutubuj al anami windirende dum woni masalan bi rutbati e martaba tege tami naam tami naam wa ma وروحي تمد العارفين وعوليا روح النبي تمد أهل النبي أهل النبوة وما أحد من أولياء الله كلهم يسكن صحبه أعالي جنتي دون الحساب والعقاب سوى عنا لو عملوا في الذنب كل جريمة مشامة جان إماك وروحي روح الله تمد أنا بيد العارفين جياب علب مانا وعولياء ولياب علب من وروح النبي ونوني الروح النبي صلى الله عليه وسلم تمد إلى بعيدة أحال النبوة ساداتنا الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام تم بشامة تجاني روح مأمئو ونكو بعيدة روح جياب الله ولياب الله ولنون كيك روح نلاب الله صلى الله عليه وسلم ونكو بعيدة روح جعلنا باب نلاب إبنك الله نعم ويوتادي الله تيجي نعم ونيوتك عندي وإماكي دوكو نعم